Burkina Faso Haruna Jata du Paseabe Owadi Dube Kitali Onata di Lady Senegal Amadou Baba Hamadi Gorko to Nyabina Amadou Bayo Babu Bajer Jati Gam Jati Usman Abdul Kebe Ablaye Limanka Ablaye Liman Kido yo mi jongo ma daw Abdoulaye Liman Abdoulaye Ale hey hinde ma ka torodo kono aslat ma ka pulla jawo pulla ma mi juma jamaji Ablay wala ti miskine Ablay wali ballo wa mahal tata Ablay Liman Abdoulaye Yerebi Sidik Abdoulaye Sako Liman Abdoulaye Merci et Oumar Doro Koumé mbeɗe yiɗi wiide wonko welimi e nder leñol fulɓe Oumar Doro Koumé ne jeeya heen fedde pinal e ɓamtare ine jeeya heen kala nalanke kewruɗo e nder leñol he so haalani fedde pinal e ɓamtare ɓe mbaɗi cosaan maɓe mbaɗa erketsaji joɗɗi ɓe mbaɗa tindi joɗɗi ɓe mbaɗa théâtre uji joɗɗi ɓe ngaro heen ha yooɗo Oumar Doro Koumé noon min jiɗi ko leñol ngol mballodiren Oumar Doro ɗon gandi ko bawɗo haala ko belɗo haala ko kumbuɗo haala ko dendinowo yimɓe fotɓe ni sukaɓe tokosuɓe ha e mawɓe hitande foof gila la 2001 ha joni anniversaire o no waɗa ina rendina pulago kala wadde oɗo ñagoro nden ɗum Allah e téléji ɗi RTS 1 DSS TV TFM télé Youssouma Jigéen ha yotti Sen TV ɗum noon mbeɗa yiɗi
bindon lettre uji moɗon e téléji ɗi binde tawde kono yiɗɓe binde goto fof e ƴette adresse télévision winde min jiiɗi ko émission pular tawa ko Oumar Doro Coumé soko woni lettre uji temedere walla ujunnaji o ƴettete o watta haalde téléji ɗi ko ɗum woni koddaɓe Samadou Ba yiɗi haalde sappa e ɗiɗi gila la 2000 ɗo wawi rewde ko wawi dañde e ɗo wawi sorde hitande nde so yonti ñalawma so yonti fokko Oumar Doro Coumé daro ha mbo waɗa pour weltinde haal pular en ɗum noon min Abou Djoubade ene famɗi mbomi tawtoraki e programme uji Oumar Doro Coumé ɗum noon min ñagoto Allah tan ko yo Allah nawru festival o yeeso saabu inen yaara yeeso tan ɓe peera arde nani gara hen ɓe peera yiyede nani jiiye hen nani ɓeydo awasde nani ɓeydo wadde fayida kala mo miijiɗa e leñol men haal pular en nani noto nani ara ɗum noon en jettiri ɗum Allah yo Allah nawru ɗum yeeso eyi Oumar Doro Coumé ngol wattide duuɓi sappo e ɗiɗi ko aɗa waɗa ɗum ɗo henne min dañi hen weltare no fewi Oumar Doro Coumé yo Allah junno ko mako saabu ɗum ɗo henne ko weltare mawde min dañi yimɓe ne pooti arde ha keewa kadi o haalde konngol gotol nane kadi mboɗi ɗi kadi yantude hen saabu leele koko maayi yo Allah yurmo Wally Seck heddino Wally Seck yeehi joni sukaɓe yo ɓe jangga leele so ɗum leele koko maayata Allah jarama on jaara beltimo ko min Abdoulaye Sambou maa ngi lay nuyu ku nekk sa tur ak sa sant ginnaaw bu jullee sang yi Oumar Doro Coumé sama mag la dañuy ñëw rek pour ñëw tam participer parce que nit amul lu dul cosaanam lii lañu am suñu cosaan suñu bis moo waral bis bi yëpp waaw ñoo ngi bég ñoo ngi ko yéen tamit ñoo ngi leen di remercier bu baax. di kontaan rek ci 12e édition bi nga xam ne réussir na macha allah ñu ngi bégee tamit ñi nga xam ne ñëw nañ déplacé wuñ ñëw ñu ngi leen di bégee di leen massawu di kontaan ci ñoom nag saa su ne naan leen dooley jën ndox la
dooley nit tamit public bi la ñu ngi leen di béggee di kontaan ci ñoom naan leen kontaan nañu ci ñoom daal min mbiyetemi ko Molo Ba gonmi ko XFM animatrice Pulaar mi weltima e programme Oumar Doro Coumé o festival 12e édition o yimɓe fof beltima ndaalonkoɓe ɓe ngari machallah public o salle o heewi yimɓe ɓe mbiya eɗen mbiyata bandiraɓe ɓe jarama eɗen mbaɗaɓe remercier nde wonno noddude noote ene weeli eɗen mbiya ɓe en beltanimama ɓe en beltanimama tem en beltanima kala garɗo ɗo kala mo arani kadi en beltanimomo nde wonno hande machallah waɗi fayida Pulaar rokki kam meccal kono noon ko ɓuuri hen fayodinde Pulaar rokki kam kadi seelaɓe bandiraɓe yimɓe ɓe eɓe mbiya saaha saaha Ousmane Yok no bittirtani ko faati e gendiyankagal wiye ɓiyen Pulaaryankagal ene walla leñolngol no feewi kono noon mon yiɗi wiide somi tawano won gendiyankoɓe harɓiyankoɓe ɓe limmotako tawa ko tampanɓe leñolngol e ɗemgal Pulaar koɓe nawroɓe ɗum yeeso mi natata he witongol ko gonmi joni bandiraɓe seelaɓe on jarama yo jaam waal Allah jarama on jarama caggal yettude Allah e julde nabi Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam komin jiyen koko waɗi fayi tan hitande fof so ɗum ne waɗa ma Pulaar ngu yitene hoore mum Oumar Doro Coumé noon e Kayasi kala ko ɓe dañi ko fulɓe mbaɗiniɓe yoɓe gandu koɓe rutuɓe teddugal kono kamɓe gadi waɗ teddugal nde wonno jamma e ñalawma subaka kikiɗe Allah won darde mabɓe so wona yo Pulaar ngu dar yo mon fo yiyene hoore muɗum emin ñagonoɓe Allah noon bande julde e battane moƴƴe nde wonno ko ɗum ɗo woni ko nawtata leñol wona yeeso ɗum ɗo woni ko findinde yimɓeɓe ɗum woni kadi ko hawrinde yimɓeɓe par ce que hannde oɗo saaha ma woni yimɓe wayno yidimɓe haka hitande walla duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati ɓe jiiniri ɗo hannde taw sababu nde ɗum ko festival o ɗum noon min ñaguima jomiraɗo joom mbaɗe bawɗo o nde Allah ɓeydata ɗum ha juuta hitande fof kadi ɓeyɗo welde ha ɓuuren ɗo ha jeehen banggue gonta wona ɗo haaldanno musidɗo mon ɗa ha Thiam Allah jarama on jarama merci